محمد ذي البيان حمدا لمن أتقانا من كاسس شرنا شيخي صلى عليه الكريم. الحمد لله آمر بالدعاء في حال شدة وفي رخاء حمدا يدوم مثل ملك الله يجري مع الدهر بلا تناهي صلى وسلم على ذي الفضل محمد خاتم كل رسل وآله ذوي الهدى والكرم وصحبه الهداة كل الأمم ما دام مرفوعا إلى السماء أيدي ذوي الحاجات للدعاء شغل يتدى الله يجول لعفو قد غوركو غور فتان لنيول ون محمد صلى الله عليه وسلم يجول هذا بابا بانجل إنا بيا الشيخ تيجاني انغرتي يوتر من واتو حكيلة دو ايتال من تلمد غردو قل أوباما كلا ألتين سيها وني وقتو يسابوي جوي إن شاء الله انغرتي يوتر من حند تبر من ندي كفاتي أدونا وننشير شيخ وحالي على إنما الدنيا كأحلام نائم وريه تجي يوما ويوما تدابر وي أدونا ويكونو كويدو لندو دانيل وي ندو ومطانو وي كويدو المكوكو ويلي kono noon o fina gite makko ɗe jiiya ko metti sahaji neɗɗo ene yiya koyɗol mum ko metti o fina kadi ñalawma o wela waɗi hin yowman wo yowman to dabiru sahaji hendu aduna ardani sahaji hendu aduna o ardani sahaji aduna o ɓamtuma sahaji aduna o lesɗinma sahaji aduna o mawninma sahaji aduna o ustuma sahaji aduna o yaltinma sahaji aduna o moftuma ɗum woni rihi wo yowman to dabiru sahaji aduna o wahliruma rumtuma هو هذه بنجي قرأ دفتر مكة وشيخ وي ألا كانت الدنيا غرورا وباطلا فكن حذيرا منها ولا تك غافلا فغرت رجالا جمة ونساؤهم فصاروا لخسران وصروا حبائلا كم شيخ وي ألا كانت الدنيا غرورا وباطلا وي أدنكم مير انتير أدنكم تشدل أدنكم كو غنار ماكو جدي كوم توجي ندو جلتينوجي ندو بونتوجي ندو on aduna noon puntowo neɗɗo on aduna noon mo ganduɗa ngollo konngol wiyata ala kanati dunia ghururan wa batila ko ngollo konngol woni ko joofi toto alquran allah wi afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un onon yimɓeɓe mede cikkoton kam allah tagiri on ko gueɗe kecce cikkaten kam enen allah tagiri en tan ko whatsapp facebook yaadene agressa yaadene viola yaade ala afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjam en kam mere en ɗaminaki rendez-vous mo badduɗen e allah o mere en jortaki on rendez-vous no yonta no joom makamo wiyatani ammal himamu mi aduka an fama idaduka wa bil masibi inzaruka fama izaruka wa fil lahdi maqiluka fama qiluka an neɗɗo mere wona mayde woni fotore ma walla an a fododirani e joomi ka ma yow an neɗɗo amma limamu mi aduka an meta wona allah wima ka mayo meta wona allah wi kalko woni aduna koko yahata ha heddi wajhu rabbika zil jalali wal ikram ha heddi yeeso jomiraɗo tedduɗo o an neɗɗo hol mbawko ma e pellital ma e cuusal ma e ɓingu moƴƴagu ma ka vagabond walla ka vagabond hol confiance mo joguiɗa hol hoolare nde joguiɗa darade aɗa waɗa e gueɗe ɗe ganduɗa taw yadani e yamirore jomiraɗo subhanahu wa taala ammal himamu mi aduka fama idaduko joni hol konngol ma hol preuve ma hol keblordi ma hol ganar ma ko joguiɗa jooɓari sa huccirat jomiraɗo mbiya ko ɗum gurnoni fama idaduka joni allah muñinimi ni wo bil masibi inzaruka joni fama izaruka ko leɓol danowol conscient ma wiyatma woppuɗuma mawni guiɗi en goppi ɗum ɗo fof nana jamaji guiɗi en goppi ɗannim guiɗi en goppi nana jangga an woppu ɗum ɗo joni leɓol danowol ngol ari ene conseil ma joni an hol gantuma fama izaruka an joni hol gantuma hol gantu mo joguiɗa hol comportement mo joguiɗa mo ganduɗa kono hanma rewde allah hol comportement mo joguiɗa ene hanma hutorade hakkille ma hol comportement mo joguiɗa ene tagma wurde bedda hol comportement mo joguiɗa ene tagma tellade bedda wona ɗo rahim so wenno sa wona nandite frère o a maayi hakkude cayne e biseur e dragueur hakkude jaroɓe e hakkude yaroɓe sangar e fooɗoɓe kol e fooɗoɓe adros il faut neɗɗo joni fama idaduka o bil masibi inzaruka fama izaruka wa fil lahdi maqiluka fama qiluka an ko qabri lelotoɗa
malikaji ɗi kuccitema hol jeyɗo mo hol diina ma hol annabi ma hol deftere ma an joni foma qiiluka hol réponse ma foma qiiluka mi namdi an foma qiiluka hol réponse mo jokiɗa jaabumi foma qiiluka hol réponse ma sa tongama ha ɗiiti a fondama a nattinama e gaska he artirama to yaño fof fannama to servinno fof sukkama an goto a woni e nder kabri ma foma qiiluka hol réponse ma hakkunma e munkar e nakir nabi aduna fa garrat rijalan jammatan wa nisaahum aduna homti worɓe heewɓe aduna homti rewɓe heewɓe fa garrat rijalan aduna homti worɓe tellade bedda aɗa woni agresseur aɗa wara yimɓe aɗa haɗa juuloyoɓe aɗa haɗa dawoɓe aɗa haɗa darsoyoɓe aɗa haɗa janggoyoɓe aɗa haɗa yahoɓe université aɗa haɗa joom bitikaji fa garrat yurnude tuuba kuɗol cigarette tellade bedda en yahna 15 ene bokka hoore fama qiiluka hol preuve ma janngo e jaam te ƴeew avenir ma oɗo mo mbarɗa mo ganduɗa ko jaaɗa ha heeɓi ko fonno heɓde en jogui sukaɓe mum ina rontini oɗon mbarɗa ɗum fam o ma yi ko cakudinɗo kono an kam an joni hol avenir ma o mo mbarɗa ko mawɗo o mo mbarɗa ko ministre o mo mbarɗa ko ceerno o mo mbarɗa ko almami o mo mbarɗa ko commerce mawɗo joni kam wonko fuɗɗi wadde réussir e gurdam makko joni an jareteɗo 18 ans 15 ans mbaramo leloyeɗa an a bonni avenir ma hol sens mum kono noon ko enen mbaɗi won noon caliɗo remde cesol mum ma yeeya ko ɓuuri cesol mum noon haalpuliraɓe mbiyata sagata caliɗo remde cesol mum mo wiya ko ɓuuri cesol makko won noon allah haalini en caliɗen enen e lamɓe men allah haalini en caliɗen enen e mawɓe men allah haalini en caliɗen enen e ardiɓe men fof en jaɓani allah wiyano wala kum fil qisas hayatun ya ulil albab onon yimɓeɓe soɗon jooƴi barɗo warte sa wari neɗɗo mbareɗa sa wuji jungo ma taƴe sa zini taw ka desɗo mbareɗa tawa a resani rajmeɗa ɗum ɗo te wala kum fil qisas hayatun ene wodane no joftugi heeto ko wiyete gurdam ya ulil albab allah wi ko hemoñ ƴaƴɓe ya ulil albab deke ene fof kene ha ngaɓe ardiɓe ɓe ardaɓe ɓe fof ko ha ngaɓe wala kum fil qisas hayatun ya ulil albab e himmon joom haqqillaji en ndeke so allah haali en paamani kete allah fawi hen sharri wi ko ya ulul albab o wiyani ya ibadallah o wiyani ya ayuha alladina amanu o wiyani ya ayuha nnas o wi ko ya ulul albab ya ayuha alladina amanu ya ayuha nnas ya ibadallah kono o wi ko ya ulul albab e hemon joom haqqillaji goram ceer cheikh o wi waslihil udata wurru'ata fa habli kulli muslimin najata o wi allah ñawoɓe ɓe ya nunɗin allah ardiɓe ɓe ya nunɗin kono fa habli kulli muslimin najata kala julɗo ya rokku ɗum daɗal dokkuɗa ɗum kisal nokka ɗum ɓamtare nokka ɗum denka o wi latifu ya latifu ya latifu ya latifu wi kayitani kulli ma yahif ɗum ko aduna gorko jeune uji jeune fille ji wonde vagabond a nafata wonde vagabond nafata telloɗen tellinen janggen liggoɗen mbaɗen réussir gurdam men ƴeewen avenir men hay goto liggonta ko goɗɗo avenir kala to daariɗa e bedda aɗa ƴeewa agresse wonto guiɗo rokka diplôme mum taskoɗo kala to daariɗa e bedda aɗa perde temps faamu won guiɗi gonɗo ɗon ene fewni gurdam mum wonde daariɗa e bedda aɗa faddo yimɓe wonto guiɗi woni e nder galle mum ene fijje sukaɓe mum ene ñamda e jom suudu mum miijo hakkille fa garrat rijalan kono holko waɗi noon responsabilité o fof jogui ɗum ko mawɓe ɓe woni jinnaɓe ɓe ya jibin ɓiye a anda to walata ya jibin ɓiye a anda to ñallata ya jibin ɓiye a anda ko jogui ya jibin ɓiye a anda ko wasi sa wiyama ni tan mbiya joni yimɓe pop a suusa fiiri ɓiye a suusa fiiri joom suudu ma gonga laamu haaɗi laamu wi ko ten pi ɓiɓɓe men woten pi rewɓe men yoɓe pote men yo debbo ma an debbo ma poti an ɓiye poti kono noon woto yejji ñamde ma ko an jeeyi wona obligatoire
woto yejjide yarde ma ko an jeeyi wona obligatoire, galle ma ko an jeeyi wona obligatoire o wona heen. so ñawi woto safru ɓaade ko laamu wi ko onon poti te ko an jibinimo, an saawimo lebbi jeenayyi, ko an renimo ndiyam e jeygol, ko an sakkimo pawɗamo less koyɗe ma, o jaggi endu ma, o waɗe hunuko makko, so mawni o wi koye hen gotum sala ñammindema wori fimo wori yennumo o portuma plainte, laamu koye makko wondi wora wadde noon. galle ma ko an jeeyi ɓaade ko laamu wi ko o jaaɓi wona ko mbiɗama ko yo yaade laamu. so ñawi woto safrumo oye biiɗo laamu wingu kanko e jinnaɗo makko poti yo ya on saframo. so heedi wata ñammimo yo ya biiɗo oye yumma ɓuranima yo ya on saframo. so ɗomɗi wata yarnumo yo rutto oye biiɗo yumma ɓuranima bamma ɓuranima yo on safrumo. gartiren hakkillaji men, ƴeewen jinnaɓe ɓen no guurdi, noɓe guurduno e jinnaɓe mabɓe, wata ƴeewen tubankagal, wata ƴeewen affaire banditisme, wata ƴeewen ƴeew hay film jeeyaɓa film o ingénieur ne joue hen, film commerçant ene joue hen, commerçante ne joue hen, banditisme ene nani hen. ƴeew an haqqille ma wonani ingénieur o, haqqille ma wonani e patron o, haqqille ma wonani gouverneur, haqqille ma woni tan ko oɗo ko bandi. holno gonniranmi bandi, holno gonniranmi aduna, holno gonniranmi bandi. ɗum ko worɓe ɓe tan. tinnoɗen pewnen gurdam men, tinnoɗen ndentoɗen, tinnoɗen curoɗen, tinnoɗen ndeccen, ɗum ɓuuri. so ɗum ala tan gurdam men aayo, gurdam men bona, sen mawni mbasa, sen maayi mbasan hawrude jomiraɗo. yawma la yanfau malun wala banun illa man ata llah bi qalbin. ɓernde mum ne deeɗi en hiise Allah, en hiisi e banggue julɓe, a warani, a ñohani, a zinani, a fenani, taw aɗa hiisi e ɗum ɗon. fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iya fi ibtidaihi, fa nasalullah bimahdi lkarami salatu ala nabiyi l ummi wa alihi wa sahbihi zawi lhuda wa kulli muslimin wa man biktada sallllahu alayhi wa sallam. yewtere men ɗimmere ma en gartu inchallah jaaɓi inchallah jokkiren toɓɓere nde.